jam gene wali fini weeti yemen nyande dew 25 duujal 2025 ina hawre 27 saftrande ujunere e temennay capanna e jeegom farko ceerno alhaji Oumar de mo ligseyba yurmede gene yo won e makko o wi neɗɗo yo jogo meccal mo ala meccal meccata ko diine mum walla ndimagu mum duɗal pular murtuɗo Diop yo jam ñallu ñallen e nder hen